Anndini wonde nanondiral ngal no fayodini. O wiini wonde ko kaawis mawɗo. O holliti kadi wonde hooreejo Congo Félix Tshisekedi e hooreejo Rwanda Paul Kagame ma mbattu jaɓɓondirde e mbellamma. O fodi wonde ma fof en dañ kaalis kewɗo fii ngal nanondiral ciifangal Washington, sabu geɗe faggudu no soomi e nder maggal. E bannge ardiiɓe Afrik ɗiɗo ɓe, ko deeƴre teska e maɓɓe. Paul Kagame yooɗni maslaha o, kono o jirtini wonde nanondiral jam ngal weeɓata e hono no yiɗiraani. Félix Tshisekedi wi kañum ko fuɗɗoode laawol kesol, kono ko laawol cattungol no feewi wonata. Ngal nanondiral ciifangal alkamisa hanki nde fawi ko e geɗe tati. Gadanel ngel woni dartinde hari hakkunde daɗiiɓe RD Congo e murtuɓe M23 ɓe Rwanda jinngani e wiyde laamu RD Congo. Eɓɓoore heɓtugol kaɓirɗe gartirgol dognooɓe e pellite jowtiiɗe e ñaawooje ɗe kadi en tawa e mum. Ɗimmel ngel ko alhaali jokkondiral faggudu diiwaan o. Tataɓel ngel ko gollidal hakkunde Washington e kala e leyɗe ɗiɗi ɗe ko faati e golle jowtiiɗe e oogirɗe paayodinɗe ɗe tesketeeɗe RD Congo. Anndinde e tuumani diplomasi hakkunde hooreeɓe ɗiɗo ɓe woni e waɗeede to Washington, fitinaaji ɗi no njokki worgo Kivu hakkunde murtuɓe M23 e konu Congo.